Bismillahi rahmani rahim. Haray ko aɗa musidɓe julɓe tedduɓe, ko darsu meɗen ɗimmo on, ka adlam won en janngo ɗo. Haray en janngi ko feƴƴi ɗo fii mase ɗen. Hannde haray ko wonɗen janngude ko fii alkulle ɗen. Sabu haray ɗon anndi fii waawugol binndi wo binndi, fii waawugol winndugol binndi wo binndi, ko maa taw annda taw alkulle ɗen, annda kalfe ɗen, ɗum ɓe wiyata al-huruf bil lugha al arabiyya, maa ɗum ɓe wi'a e les lettres ka français. Haray ko ɗum woni en janngo ɗo hannde, alkulle ɗen ka pular. Alkulle ɗen noon ka pular, ko e ɗe alkulle ɗo, alkulle adlam wonɗen janngude. Haray no sutoɗon ɗo ni, ɗon anndi alkulle ɗen mi yetinoke en wonde alkulle ɗen ko adlam pular wi'ete. Ko innde majje on ni adlam pular. Haray ko ni ɗe wi'ete. Alkulle adlam pular ɗen ko 28. Ko ɗe 28, ɗo 28 no winndori noon. Enen ɗo, hara noon musidɓe julɓe, ado en fuɗɗaade, miɗo yamira kala musiɗɗo pullo faalaaɗo yo pular ɓanto, yo eto waawa ɗe kalfe ɗo, o hunjoo ɗe kadi. Sabu si a hunjaaki ɗe, waawuɗaa ɗe winndugol, haray a waawataa ɗe gollirde. Fii ya waawuɗo gollirde, ko adii kon taw ko maa taw hunjoɗaa ɗe, hikkinaa ɗon ekkitagol winndugol ɗe. Ɗee ɗoo ko alkule njane ɗen ni, alkule cewɗe ɗen kay no ton. Ɗee alkule adlam ɗoo, hiɗe mari majuscule, hiɗe mari minuscule. Ɗe mari njane, hiɗe mari cewɗe. Njane ɗen ni, haray cewɗe ɗen kay no ton. Jooni non haray ɗee njane ɗoo, ko ɗee ɗoo taw wonɗen adoraade. Si a waawi ɗee ɗoo, a waawi ɗe winndude, a waawi mantagol kala ko yiɗaa ɗe winndi, tawa a waaway janngande hoore ma, haray hannde kadi ko heddi ko naa ko satti, a taway no weli fii haa. Ko adii kon tawo, ndaaru ɗe fota. Ƴetta crayon, ƴetta cahier, ekkitoɗaa winndugol ɗe. Haa waawaa winndugol no ɗe winndori non yeeso maa ɗoo. No ɗe winndori non ɗoo, waawaa ɗe winndugol moƴƴa. Ara e hino ɗe ɗoo, ɗe fof majje ko ɗe 28. Ɗen ɗoo ɗen yaarude seeɗa seeɗa. Doy, doy, doy. Haray ɗe fof majje ko ɗe 28. A yii no? Ko ɗe 28 kañum alkule ɗen. Fof majje ko ɗe 28, yo en yiirude ley ƴawen dow. On yi'ii, on yi'ii ɗe, ko ɗe 28. Haray noon kadi, so ndaari e nder alkule ɗen, alkule goo miɗo waɗɗe boɗe, rouge. Ɗe mi waɗɗen boɗe fof ko mase, ko ɗen mase ɗon jannguno ɗen. Haray ɗe alkule ɗoo, mase ɗen e kalfe ɗen jogondiray. Wonaa njuɓɓudi aarabu ndin ɗoo ɗe kalfe ɗoo ƴetti. Woni njuɓɓudi e kalfe aarabu ɗen, haray ko kalfe tun, mase ɗen, ko mase ɗen fayda alaa e nder kalfe ɗen. Si ɗa kontude kalfe ɗen, a kontataa mase ɗen ka kalfe aarabu. Si ɗa kontude kalfe aarabu ɗen, haray a kontataa mase ɗen. Mase ɗen haray tawaaka nder ton. No serti e kalfe ɗen wano ka français. Ka français, si ɗa kontude kalfe ɗen, a kontay mase ɗen. Wano jooni, a innay A, B, C, D. O anndi A on ko kalfal, ko kalfe, kono ko masal kadi. Hara ɗee ɗoo kay ko non wayi. Ko on noone ɗon. Ko fii on yaawu faltagol tinna. Jooni non haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, suuɗanaaki gooto hannde ɗee alkule ɗoo wonde no janngeede nokkeeli buy. Jamaa on buy jaɓii ɗe, hiɗe janngeede nokkeeli buy. Haray non hiɗen fuɗɗaade janngugol ɗoo, e hino ɗoo adlam pular. Alkule adlam pular ɗen ko 28. Ko alifu. Alifu. A on. Daali. Laamu. Miimu. Baa. Siññiiƴe. Pe. Ɓe. Raa. E. Fa. I. O. Ɗa. Ƴe. Waawu. Nuunu. Kaafu. Ya. U. Jiimu. Ci. Ha. Qaafu. Ga. Ña. Tu. Ŋa. Haray miɗo windi ɗo i'al faaminangal kañum ɗi bindi hollugol no ɗi windirte non, no ɗi windirte non, hara no wondi e mase mum ɗen, e njuɓɓudi mum ndin fof. Sa windi ay tokkindira kono gerata ko hin ɗo no yarata non. Woni ɗo wano siññiiƴe ɗen, sa ƴetti i on a waɗi yeeso makko, haray woni si. Hin ɗo masal e ngal, sa nun woni yeeso maggal, haray woni en. Wandi ɗum ɗon en janngino ka mase. Hin ɗo daali on, si a on ari, alif on ari yeeso makko, haray woni da. Hen ɗo nuunu on, ɓaatu nuunu on ari ɗon, haray woni an, ɗo woni daali, woni dan. Hen ɗo kay daali on, hen ɗo a woni da, hen ɗo ya on, masal on no alkulal tun si woni feere, tawa masal alaara yeeso maggal, haray alkulal ngal ko holli ko kowal, ko howngal. Ko ɗum woni danday, on ɗo ay, ɗo ko ay haray janngete danday. Hein? Hoore, on ɗo o on imo pooɗi. Ko ɗum woni hoo, hin ɗo ra on, hin ɗo e on woni hoore. Hin ɗo men, ɗum ɗo ko men janngete, ko waɗi ha wiya ɗo men, hin ɗo mim on, hin ɗo masal ñondowal en woni men. Janngen, janngen, on ɗo jiimu, hin ɗo masal e ñondowal an, hin ɗo ga, hin ɗo masal ñondowal en woni janngen. E haala, woni ɗo ko waɗi ha ɗo woni haala, woni ɗo ha, hen ɗo a alif on, imo pooɗi alifu yankuhun kun, woni a, ɗo joni pooɗen ɗo wiyen ha, ɗum ɗo laamu, hin ɗo a, woni la, haala. Woni ɗo men kadi mi, ko ɗum janngo ɗen ko feƴƴiɗa, winden, ɗum ɗo kadi winden, woni ɗo waawu, hin ɗo i, hin ɗo nuunu, hin ɗo da, hin ɗo en, woni winden. E bindi, woni ɗo ba, hin ɗo in, hin ɗo daali, hin ɗo i, woni di, hin ɗo miimu, hin ɗo en, woni men. Woni haray, si en danday, janngen jokkindiren jooni fof ɗo wotere, si en danday hoore men, janngen, janngen e haala men. Janngen e haala men. Winden e bindi men. Si en danday hoore men, janngen e haala men, winden e bindi men. Haray e hin ɗo site mo tawata kala faalaaɗo yanñaade e bindi ɗin, a udditay o site ɗo. O site ɗo, sa udditi mo, a yi'ay ton ko faalatoɗaa kon fof lanndagol e ɗi bindi ko. Ɗa waawi lanndaade men kala lanndulal ngal faalɗaa, kala question ko faalɗaa, ɗa waawi posude e nder o site ɗo. Haray kadi, sa ari ɗo kadi, a waaway kadi gollude e adlam, a waaway gollude fii wallitagol ɗi bindi ɗo. Haray bindi ɗi noddi kala neɗɗo faalaaɗo wallitagol bindi ɗi no ɗi ɓantora. Haray e nder ɗo kadi, e nder o site ɗo kadi, haray a waaway kadi heɓude ɗo kadi carte de membre. Carte de membre on, haray a waaway heɓude mo ɗo fii yo hollu wonde an kadi ko a jeyaaɗo e nde mojobere wonde wallitaade ɗi bindi ɗo. Mojobere nden no wi'ee Winden Janngen Adlam Pular. Haray ko ɗo e nder o site ɗo kadi piiji buy a renseigneto e mum, a janngay kadi sa faalaa kay yanñude kay ganndal maa ngal kadi e ɗi bindi ɗo, haray a yahay toujours e nder o site ɗo. Hara site on hino mo ɗo www.windenjanngen.org. Ka anglais wi'en www.windenjanngen.org. Haray ko kañum e site on ni. Jooni haray ɗen fuɗɗitaade jannginkin, e janngiten kañum alkule ɗen. Ɗe noon alkule ɗo en janngiray gootal gootal e yeeso, inchallah, darsuji men aroyay ɗin. En janngiray gootal gootal, gootal be gootal, jonnen mise buy. Hara jama on faamay. So en ƴetti e misal wano alif on ɗo, adden misal makko buy, wano wi'en aduna, wi'en adden ɗo misalji buy, piiji buy, fii no jama on waawira faamude. Kono inchallah ɗo on ɓa haray ko darsu seeɗa seeɗa, en yaaray seeɗa seeɗa hannde janngen fii alkule ɗen tun, fii no jama on faamira. Kalfe no ga, kalfe sattuɗe ɗen ɗo mi jonna e mise majje fii yo jama on ɓurtu faamude. Adlam Pular, alkule Adlam Pular ɗen ko 28. Alifu, daali, laamu, miimu, baa, siññiiƴe, pe, wano wi'ugol piiro, ɓe, wano wi'ugol ɓaawo. Ra, e, fa, i, o, ɗa, wano wi'ugol ɗenngal, maa ɗaamol, ƴe, wano wi'ugol ƴi'al, waawu, nuunu, kaafu, ya, u. Jiimu, ci, wano wi'ugol ceerno, ha, qaafu. Qaafu o ɗo jeyaaka e Pulaar tigi tigi. Ko waɗi haa o wattora nder ga, ko tawde enen ɗenngal men ngal en jilli e Aarabu o moƴƴa. Inɗe men ɗen fof ko fayda ko inɗe Aarabu. Jooni en hatonjini wano wattugol ngal toon fii se winndey inɗe jamaa on. Wano jooni e misal, so en wiya jooni Qaasimu, haray ko maa golliren qaafu. Naa en winndu Gaasimu. Haray ko ɗum watti o qaafu ɗo. Maa so en winnday Siddiiqu, haray ko maa golliren mo. Maa so en winnday Qur'aana, haray ko maa golliren qaafu on. Haray ko ɗum watti mo nder toon. Ga, wano winndugol gile. Maa so en wi'i jooni goro. Wano ga on wano winndugol goro. Ña, ñaari. Tu, ŋa, wano winndugol jooni ŋari. Maa ŋeeŋeeru. Fof hara sellay ka ŋa ɗo. Hara e hin ɗo misal, binndi ɗin, si a winndii ɗi a tokkondiri ko nii wa'ata. Woni ɗo konngol bee, yani kalima bee e senngo mum. Hakkunde kalima e kalima bee a waɗay, a woɗɗintinay hakkunde mum, waɗay espace. Woni ɗo si en dannday hoore men, janngen e haala men, winnden e binndi men. Si en dannday hoore men, janngen e haala men, winnden e binndi men. Haray faalaaɗo yaññaade woo, o ƴewtoto o site ɗo, www.winndenjanngen.org. Haray musiɓɓe julɓe, kala faalaaɗo waawugol ɗii binndi ɗo, haray ko adii kon tawo ko adu ko duwaa kon waɗde, arwannde makko ko duwaa kon waɗde, haray ko ekkitagol winndugol ɗii binndi ɗo, o hikkina ɗon, o hunjoo ɗi. So waawi ɗum ɗon, haray ko heddii kon naa ko satti. En janngiray binndi ɗin seeɗa seeɗa, en yaaray doy, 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 haa mo kala waawa, mo kala waawa nafitorde ko winndaa kon e ɗii binndi, mo kala kadi waawa kadi nafude jamaa on, yeru ko Alla okki mo kon e ganndal. Sabu jamaa on hiɗa mari ganndal, jamaa maa no hatonjini e maggal. So a ƴettii fof a winndii e haala woɓɓe, naa en fof meɗen waawi Faransi, naa en fof meɗen waawi Aarabu. Haray fii yo jamaa on nafitor ko jannguɗaa kon, ƴettu yoga e gannde maa ɗen winndaa kadi e Pular, fii yo jamaa on yo nafitor. Haray ɗum ɗo, sabu si jamaa on janngii e Pular on kadi, ɓe faamay gannde ɗen ko yaawi, heña heña non, sabu si a muynii ɗenngal, a jannaama e ngal ɗenngal ɗon, a yaaway tinna faamude. Ɓuri si a muynii ɗenngal, a janngii e ɗen, janngaa ɗenngal goo, ngal a muynaa, yiltoɗaa kadi janngaa gannde ɗen fof e ngal ɗon, haray sattante seeɗa. Haray, inchallah, jamaa on nodda e semmbingol ɗee alkule ɗo, semmbinira ɗe tawa eto waawa ɗe, yiltoo kadi eto ɓantira ɗe jannugol ɗe jamaa on, eto kadi ɓantira ɗe kadi e kembe goo. Inchallah, haray fof mum en ɓurtay anndirinde jamaa on. Haray musiɓɓe julɓe, en hatte ɗo. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.